dalanda komi Allah ono minya dafi Allah ine laado accitan dalanda hasila mari mbudi haramino mari banque tew mbudi mi wawata dalanda nani wo mi wallama ane mawren dalanda nami Allah nene amai baba amai modi amai kon mi wallama on e Allah ma on dum dalanda heba hondo awa min miɗo mari banque nene masi mayi ɗum ko haaju am dalanda acci tan sabi Allah si nene ma mayi mi ajaka e ɗum mi ajaka e mayde nene ma si nene ma mayi ay mi sintirta si nene ma mayi ay mi fesata golle nene ma de mi fesata mi sintirta awa dalanda no welti komi Allah komi yilto mayo awa nene ma mayata nan dalanda mi wowli o mayata taw mayo o mayata maya joni mayde jiga kale nene hara ɗiɗi am ɓe ɗum kella ye ala ɗum nene si yomi jonnam mbuɗi mi sooda hen lekki luttuki hulɓi jaɓaani nene Nene. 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 Dalanda ko hande nde fatunde waɗi ko hande ɓe maayi ko hande ɓe maayi a wullay ha artiraɓe ɗo ko an tigiri Allah walli fi honɗum o yaltinima e soñdia a haylike ha fima bon ino ande faare no yalti e ma danejo ɗum fof beno Allah e ngenangue nene ma ko boofoɓe nene ma hay si yahay kawrugo ko naɓeteɓe joni Allah fawtinalima on soñdia ɗon no ɓuranillan ɓe faala hara ko ɓe jaddere ɗum ɗon no ɓurannoɗan ɗum awa accu mi yettuma hunde wotere taw wulluɓe moƴƴanaɓe kaɓe waali toon siɗa hiɗi ɓe a wullatama e ɗo arta hi andi kono wiyatama fanko juulatonoɗaɓe Allah hibbanaɓe ndiyam ɓayen ganda ko boneji on ɗum ɗum ɓe waɗi nani ɗum fus wala bon ɗa andi ɗalanda hiɗa andi ɗum feɗata miɗo tori Allah yo Allah hinno ɓe yaafoɓe yaafoda ɓe yaafaɓe Allah bonnitanɓe ɗi boneji ɗi ɓe waɗi si ɓe yeehi joni toroɗa Allah ñande o ƴetta ndiyan hibboya ka dambugal inna Allah bon Allah ittan nenan ɗi boneji ɗi ɓe waɗi si ɓe yeehi
dandi koye pine woy ko daɗɗumaji jelu yaaɓi koye pine woy koye ɓay ɗo ayno tananene ma woni sabu ɗum haray koye pine woy ay koɗe maɓɓe ɗen ni dandi ko dendilaji jelu ɓe yaaɓi gila ko haali ko ɗon fof on haalanto peeye peeyi sa jaɓi mi harani goɗɗo andi to mayde ko ñeddude mo ɓe sa ñeɗirani yo a yahi e baba mayi anani mannani mayde no e dambugal awa attini andi mi haalande tu wola haala min mi conseil toon mi fiita wurnuɓe soñde ɓe kaɓe waali sa jaɓi sa jaɓani noon kadi jokka min mi yeehi bama bama en mbaka dugula bama kondone an hakkude maayi ala kadi ma gila hanki donc kala nde téléphone anda ko anda tantiyam maayi sina biro tantiyam maayi sina biro am omo handicapé ɓen he anga say ɗum a sinti e feƴƴini e bama hulo allah dey aron kala nde dugol an ganana ɗum ka quartier min nanira ɗum quartier on ɗo fay quartier mum fof ala mo yahaal ɗo hey siko patron jo mayi noon ɗo addi noon fof andina ɗum mais ɓa ande ko mesina noon ko kabtoɓe noon ɓe simayi ɓe welto toon yo kon ɓe ngol fatunde fof ko fatunde no wawi wade on tigi simayi woni patron woni miskine woni on tigi de fof ande wimi binnaali fof yaay kono fof ande wimi siko patron jo mayino ɗo ala mo andata ɗum awa ñande mayda goɗɗo andata sinami min komi patron jo noon de ay komi yeyta kon doro ay komi yeyta kon doro gon komi dilata kon ɗo togjiɗi mbete yaay e goje ɗe goɗe ma ɗum e bama ɗum o sintir o wola goɗɗum gom o yaha inogola o yaha wuro fande koye wiwa gasse a kinate billahi mi naata ɗo ande min kadi yallah pasa mi natta nder ɗo mi natta ɗo allah wawma walande mi natta sinane may nden no a man joni yurodiren ka na ɗum falla ko ɗum falla ka non min mi ngaldi yo Bayero Néné No Wely oya mi ajinaine min ɗo ko waɗi mi ara nini har lan e voyage on ko ɗum waɗi mi ara nini ko tamputa wallah billah na finnugol de yore traite yagal ma fi piiji gon donc quoi andi onon ɗo yewto lawol mi sim ɓannitiyo yon heɓu mi heɓa on heɓali ki ŋakkillon on sikki min komi bobore mum on watta elam bobore ɗum marsata an miɗo yiɗuma mi sodante coñci mi waɗante piiji ɗin fof an suuduma ndum kombo yoɓata i ko an grand dépense ma kombo jona fof ko an jogui billahi ok on ti dullanama goy a dullanilan de mi nani joni ɗo yaade temple ji goo ƴetta makitiji ɓen ɗon ɗi ya yeeya yedduɗo e mo wo mi naata e on tigui kadi kala yedduɗo e mo mi naata e on tigui ha mi naatita ɗum noon ko grand longue vie goni wadde ɗum noon inchallah mbuɗɗi mi joyitiɗi min on fi hoɓɓe am ɓe hari mais mbuɗɗi mi joyitiɗi mi adda ɗi continue marché on no wowi jippin ɗo ƴawna ga ni watta ok vas-y ko ɗum inchallah jaabi mbuɗɗin ko ɗum ko hoɓɓe am ɓe hamɓe yaha warɓe waɗi go séjour ɗo seeɗa parti amen ɗo ɓen no si yahi inchallah jaaɓi ɗuma no tokko mbuɗɗi mi addeɗe wonira noon wona kalɗo an kadi mayi ɓe jentima ɗo grand on ti no ñawlinnoɗa grand jiɗi ɗi mbuɗɗon wonti ka waɗa tout possible no ɗin ɗon arde ɗi amenti ko mi wolnima min ta wolnan fi ñamade ɗa ƴetti hunduko ma kon tum ƴetti fokkin fo beri fo gudma naadi e haalaji juunuji ko a mawɗo min nima mi yiɗa ɗi haalaji ka kon ɗum nanta yaafo grand yaafo on nani ko minni on ko min nani ko ɗum minni on mananku mawga fa mi wolni on min mi nani on ɗum minni on wiɗaɗa faala hettude mananku maw mbuɗi ko jonɗa ƴawnu jonɗuɗa men ko a faala hettude pi on ɗum ten haɓɓo